jitten jarni gollantoɓe Bela TV kala to mbawi wonde e nder jewte nayi nder nde en jittema ganda kañum woni Yahya Touré directeur programme Bela TV en goɗen ni wiide ko noon tan mbiyeten e ɗiɗo makko aya woji ɗi wittete ɗemde goɗɗe am wotte ɗemde meɗen en nafta en no hannirteni sababude kala keeƴiɗo ko firtata ko e ɗemgal men ma waw dañi hen ko nafti ɗum aduna muɗum e lakara muɗum yewtere moɗon jamma Bela arti no wowi ni e kala tuma min gadda toɓɓere walla toɓɓe min jewta hen en jetti ɓe jibitiɓe addude commentaire uji yewtere men yawtunde wonno en guiniru ɗum debbo en gaddi hen haalaji baɗi fayida en nani hen kadi commentaire uji en jetti e jarnide musidɓe wonno men commentaire uji kala bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande o Bela TV yiɗnoyi ko gotiri e leydi en takkide leydi meɗen Sénégal gotiri e leydi ganduɗa ko leydi koddiɓe men woni leydi Mauritanie e saaha Mawiya eɗen gandi gonɗen koye lewru novembre to Mauritanie haalama inal haale kono so Mauritanie haalama walata haale ndiɗo leydi puɗɗorindi kebgol indépendant mbiyen jeytare mum e refgol ƴiƴe yoga e koninkoɓe darinoɓe dadi ha ɗum ɗon wawi dañade yoga e koninkoɓe darinoɓe leydi mumen taw ko tumaɓe somnoɓe ko tumaɓe ina coomi wadde mooje bere gam sammeñere laamu e hitande ujunere temedde jeenayyi mais 1900 ko 28 novembre ɓeɗo soldateɓe mbara toon to inal wargoji kamtorɗi wargoji musɗi hono ni no guertoɗe mbardete ko noon ɓeɗo soldateɓe mbarda soldateɓe waynoɓe galleji mumen gam tindade to gollorde mumen jeehi gartani won umurnoɓe galleji mumen andude gartata sababude puɗɗogol jagge soldateɓe e nder leydi ɓe nawa won nawaɓe nden nogasi goho jolal mbiyen novembre won nawaɓe nogasi ɗiɗi kono kamɓe foof ko ñande nogasi e jeetati wonno lajal mabɓe ɗon ɗo balle mabɓe jokkitano e inal holno ɓe gurdino toon caɗele gam lebde holno ɓe gurdino toon e mettude gonka gaga ñamde ala torture musɗo yarde ala ko wattinede hen konguɗi musɗi cattuɗi konguɗi musɗi cattuɗi ɗiɓe pawetano e dow ga leppe ɗeɓe gurno e dow toon to inal yurminima nde babiraɓe mbayni ɓiɓɓe jeehi gartani kono yurminima nde ɓiɓɓe mbayni jinnaɓe mumen kono kadi jeehi gartani ɗum yiya koye nder ndiɗo leydi Mauritanie to wiyete inal koye saaha Mawiya ɗum woni elle muɗum hamnade elle mum yurminade en ɗeɓata wawde haalde no ɗum sifori ɓayde konngol ñaƴete koye hunnuko joomum en jilloy to goto mo ganduɗa Alsan Sar ina namdino ɗum yoga e namde ko femti e inal taw mo ganduɗa ko tawtoranoɗo ñalawmaji inal ko letetenoɗo toon mo Allah danɗi duuli fittande mum ha yetti e oɗo ñalawma ina jaabo namdeteɗe ko kewannoɓe toon e nder walata mbiyen inal jafoɗo ko kewannoɓe toon e inal oɗo mawɗo mo ganduɗa ko soldat wonno mawɗo lieutenant walla mbiyen colonel Amadou Sadio Sow keɗorɗen jaabuji makko taw koye namde Alsan Sar yewtere nde mbaddino toon to suudu Baba keɗoɗen ɓe mbawen artude ga e awa men Bela TV par ce que minen jarnata foro gardeɓe e minen fof ko minen jarnata ɓe ndiyam kono minen ƴogata kadi min jarta minen min jogui tan ko potiyel goloria kon kon tan joguiɗa subaka gotel e sa wottima gotel sa ɗum noon a naggat guila rufani so wi tan a perdi deux fois sa fini subaka sa haccitima ewa sa wottima jara potiyel donc minen ƴogonoy taɓe ƴogol ngol ko bitiŋaji saɗa yebbi son ƴogoyi on profitata kadi jaron toon aɗa wawi profitde ko noona yimɓe fof kadi ƴogoyta ko minen joni so mawɓe mbiyama ƴogoy tan ko sukaɓe jahata wonnoon e teddi bitiŋaji ɗi ko 70 litres kadi ko yimɓe nayo mbaɗata e sac kadi ciyandaɓe ɗiɗo fof
keeda oɗo bangi ciendaɓe ɗiɗo keeda oɗo bangi nanga collo salɓe nanga collo kadi ngabbel so hay sa ala haydara tan sa tellima e hayre nde tan ko tampere saɗa ngabbitande kadi ko tampere donc ɗum noon sa ƴetti hen bidon 70 litres ko caɗele ɗon noon min mbiya mawɓeɓe hoto ƴogoy eɓe jaɓa kam mawɓe son mbi hoto ƴogo mbaso ƴogoy jaɓa kamɓe ko kamɓe mbiyata tan ko goto fof jogui tour soɓe darima e damal tan mbiyata ko yontaɓeɓe yo gar minen komin waɗa programme hande ko ɓeɗo jaara hande ko ɓe jaara ɓeɗo jaara mawɓe wayno Djigo Tafsir en Abdoulaye Malikil Sy en mawɓe nan toon ɓen ɗon kewani ƴogoy min jaɓata ƴogoy min jaɓata liggo ewa dow noon kadi ñamde ala ko maaro ranewo tal tan ɓe sahaɓe beddo hen leydi jaa leydi kadi ne herƴi a wawa ƴakkude joni noon amin godduno toon prisonnier goto meeɗi arde toon ko droit de comment banggue pullo boy kan tan yimɓe mbiyatam o waaji yimɓe o wi koɗo maaro jiɗɗo wurde fof hoto ñamen no fewi joni amin joguino ɗon ingénieur goto Abdoulaziz Kane wiyete jeeya ko tekane joni noon wi ɓaari enen en dañata ñamde leɗɗe gonɗe ɗo ɗe mbatten ñamde ɗumen leɗɗe fuɗat toon ko guijile fuɗat toon ko murtoɗe fuɗat toon ko ciluɗe ɗum hakkude ummade e foore e fayi woyndu to ɗum woni ko birtoto o wi noon ciluɗe hay goto ñaama hen kono murtoki e guijile ɗi keɓa fof yo ñaam joni noon tawi yimɓe puɗɗima tampude ɓe ñiiƴi mumen puɗɗima solde ɓe natti yiide joni noon somin jeehi min goca ha ko yijile ko min ƴakka hen min mbaɗa e posuji amen min gaddana yimɓeɓe hoore adana nde ne muusi yijilo no jiyata ko ne muusi ɗi ngol lammi kono e yontere wotere ñabbulɗi min gonno fof camuɗi han kadi ñiiƴe ma natti solde yimɓe mbatti yiide normal donc a wocat ha koma heewa tan so maaro ko ari ƴakka ha hunduko ma lamma mbadda hen maaro ko wayno yijilo wayno murtoki wayno piindi murtoɗe ɗe kam ɓuuri welde gam sar ɓe jiyata ko juuɗumen no nanguirta e murtoki ni juuɗumen ne ceeg ina ŋaccine gadda ƴiƴam garde heeda oga banggue kerda oga banggue aɗa jiiro neɗɗo e mumantewel haydara ceertaki ceerti tan ko tawa aɗa wona e jaam kono sa wonani e jaam an e dammol ngabbol dow walla ngeloba ngabbo on itta murtoɗi e neɗɗo fof goto ɗum fof ɗum woni goto joni noon ko ni tan min gurdi hankkadi noon nde min pelliti ƴakkude yijulo ko e murtoɗe ɗe hankkadi noon min puɗɗi samranede seeɗa min puɗɗi samranede hankkadi mbaɗa jewte kadi nder o no wuuri kam nder o cikkata yimɓe cokaka ne jangga woni hen ni ne jangga wayno Mamadou Kane en wayno Abdourahmane Dia en mbaɗatno ko université ji gaynani finalement ko ten Youssou Gueye watti jangguin ɗumen histoire ko étudiant ji gonno kadi jiiɗi jonkkide gotti woni hen kadi waɓen amen yiɓɓe tarih Saydou Kane en jangguin ɗumen histoire Fouta hankkadi way tan université ji way museji dañama toon kono kadi gandal dañama toon joni wayno université ni tan kadi hettuɓe diine ɓe Qur'ana ɓe wayno Djigo Tafsir en yimɓe nan toon diine yankoɓe ɓen kadi kañumen nene kaala ko faate diine en kadi politicien ji ɗi ko sababu ko addi amen toon ko leydi ndi no mahori ni holno ndi foti firtodade ɗum ɗon kadi foof waɗe jewte mais e waɗata no piile quand même ay kañum ne waɗino piile par ce que nde minen ceenuji ɗi ne ceenade hankkadi ɓe ittata a wawa nokku alani sa heeɗi ne heewi bamɗi bamɗi ɗi keewi ha ɓurti woodi gadduɗo toon kaaƴe wi yimɓe yo kel woodi helɓe ke ceenuji men min koye helɓe ceenuji he min jeeyno min keli ceenuji ɗi joni noon sa heeli ceen tan kaɓɓa hen tekkere soɓe gaari ɓe jiiya tan ko kannaroɓe cikka ko ha ɓiso jamma ari kaɓɓita gona libre ɓorta coñi ma poftoɗa joni noon ɓe jiiti ɗum ɓe jiituno ɓe jaltini yimɓeɓe kala moɓe tawi ine heeli ceen mum 22 mars wonno kadi ko 22 personnes no gasa ɗiɗi neɗɗo joña jamma ɓe nawi ɗumen ladde ɓe piye on kadi ko beynel ɓe koltoto ko ɓe kolti ko ponoje ɗe arande hoore nde ɓe kolti ɗum e ko ɗum neɗɗo nanga ga jungo e nanga garde nanga koyngal yimɓe nayo goto rokke raccord tima e keeci he wona fiide ɓe nogas ɗiɗi ɓe fof ni piira ha ɓalli mum ɗeɓe mayde hankkadi kono noon kam ala hen fof mayde kono kam gulali ɗi nanuyama wuuro ala fof ɗo nanaka ewa ɗum woni ɗum ko jiidani noon e lepte konnguɗi ɗi
neɗɗo garde ara tan wiye keñe ɗe maayi par ce que onon tardina men ɗo par ce que ndiyam walata ɗam ina waɗi buruuti manda saɗa andi buruuti o yaltata kono gorguel ni laami werde Guinée français wiyata ɗum joni noon ɗum ɗon woyndu waɗi ɗum garde ɓe fof ngara buruuti joni noon garde ara mata wima onon tiiɗi wonkiji mbaɗe feere ma en son mayita tar min pektama ewa aɗa hamɓe mbaɗanno espéré ha no mayru ɗon ni joni noon yeey ko ɗum on kadi joni noon ko ɗum kam nanta jomum en kaala walla jana e moon mbiya est ce que onon ko murselnaɓe est ce que oɗon mbawi wiide oɗon mbaɗa kutta gueɗe baɗe noon jiiɗani e ɗum kono noon yimɓe kam ina deeƴi ewa kañumen ngala probléme sa yiiɗi ɓen cikkata ko cokaka sowona hen mo Allah waɗi ñewno hankkadi heegueji ndi keewi hankkadi berberi o naate yimɓe ñaw goto wiyete ko berberi fuɗɗorto ɓurtide koyɗe sa ñoƴƴi tan koyngal ngal jiya waɗa gaska wona e ngabbude so yettima becce tan jomum heewi ko mayde donc ɗum wiyete ko ñaw berberi addat ɗum noon ko classe vitamine hankkadi ko marranewo tan woodi woni hen kadi keɓata jaɓata ƴakkude leɗɗe ɗe ko eloɓe walla ko nandi hen kono kam gurnoɗo e leɗɗe ɗe foof kañum kam Allah dandi ɗum kam e ñaw berberi ko enen nande ɗiɗo konguɗi jurminide ka kay lettirede no dammuɗi caggal wasde hormade fejjande bani adama mbiyen ko wiyete ko droit de l'homme caggal wasde hormade ɓe innama ade neɗɗo leptata neɗɗo bandum ɗeɗo lebte ko yurmini gasanta ene dow wiɗo leydi tawa kadi ko enen gollirta ɗum juuɗe meɗen kono kettoɗen oɗo musidɗo debbo ko haalata ene joom galle makko letna walla mbiyen marin gonno toon to nuwadi ittira toon ha nawa inal hano warda hunde yurminide sattude jangtade hunde yurmini sattude jangtade ma en ketto oɗo debbajo mbawen waydude debbandiraɓe inde nde ko jariyata yettode nde ko tumbo min tretoñaɓe Mauritanie jeeyami puisque joom gallam koko nanga le 21 novembre e o nanga o wara ko ɓuri musdemi ko yomum nangede nawe ware mi yitani ɗum ha joni saka mi waɗa doy ɗum ari nde yettane 30 ans joni mbiɗen jogui 62 ans joginimi ko 32 ans o nanga nde o nanga ko mo ɓurni wutte garam bubba ko take militaire oui ndo ara yaade nde ɗon o tawi mbiɗa jooɗima mbiɗa jagge hoore tan wi kam jara mi yeehi mbimi eyi Allah waɗ jañde Allah waɗ jañde on noon woyi darti seeɗa o darti o dari seram ha ɓooyi tan o wi kam e ɗum ka hitar o wimi ɗum ka hitar o wi noon Saydou so yi ha 11h ko hedde 20h wonno so yi ha 11h on jeyanimi gadde komin angaɗo no yara nde omo andi ni ko miijimi ko omo andi kankone ko ɗum o miiji puisque ɗo dari seram nde kaldi nde ha gaynu wonko miiji kono o jaɓata yaltinde ɗum puisque o wiyata ko so yaltinde ɗum ɓeytata tan ko tampinde eyi joni noon on yeehi yaade chauffeur o ɓe gondi toon tene ha 11h jamma ɓe garti taw min ɓe nukkanomo hirade ɓe garti an o noddimi nder suudu mi ala ko noddatami nder suudu haala ɗum tan Umar nangama tan eyi Umar nangama wino kam so yi ha 11h yoni min jiyani mbo min gandu ko nangaɗo o waɗi sikkude komo nangue taw ko eddi ɗum ɗon taw minen nana temps en temps fof min nawa woodi nangaɗo temps en temps fof e militaire uji ɗi minen nana woodi nangaɓe nder haala makko aɗa nana aɗa faama ɓeɗo ko wariyaɓe e nder haala makko o wi amen ma wod wiiɓe moɗon
wot non ko wari yaade sukaabe taw kaldini amen bi man cubalel jarte e 3 ans so ne takkuno e baamu so yiyani dum wonat kay wullude ene wulla an namno ma an andakkalta garmi de tan haalnani mi hayta yimi tan ko ittu darmi min gonno ko Nouadhibou ko base marine Nouadhibou ko toon o liggotono duuɓi 15 ko toon radi makko ko lieutenant wonno lieutenant de la marine yen o ligganimo leydi ndi feewi feewi kal ari hay e makko addinimo ko lettre félicitation en noon komin miskineɓe tooñaɓe ɓe joom galleji men mbara duuɓi 30 hande enen majji minen jiilo min donki yittude min jeeyi ha inal ko mawoyi edi wadde no mawoyi edi wadde siidi ari wi ene fewndita te ene jogorno fewndirde ni kay Aziz ari kalko siidi darino wi ne fewndo Aziz bonni joni noon Aswani ari kañum woni lamɗo top kañum woni lamɗo lomtiide ɓeeɗo lamɓe fof yaanoɓe mbiyatmi kanko Aswani ko yo tawi omo yiɗi Mauritanie wonto Mauritanie ko yo dara o feewndita hakkunde ɓiɓɓe Mauritanaɓe enen jiidi ɗum ko enen nandi ɗum sikki ala hunde yurminide hamnide hunde fonnode daranede ñaawe e wonno ko ɗum waɗi ko hikka duuɓi 31 walla 32 kono wonko sakiti ɗum wadde o 28 novembre duuketeɗo o 28 novembre mo ɗeɗo caɗele mbaɗi 28 novembre mo ɗeɗo lekka mbaɗi kono kadi 28 septembre kewin toon to leydi Guinée haɗani ɓeɗo ñaawam ha ñaawirde goto fo andi tugeedi ɓes nguuli ma jinnaɓe ɓeɗo sankaɓe 28 novembre toon to inal ina dari ngam ñaawoje tiɗɗe mbaɗe ha waɗɓe ndeɗo bonande ɓe ganduɗa en keddi e wurde ha ɓen woɓɓe nden bonande ɓe gandi ne mbaɗi ko boni walla nangue pawe juuɗe yimɓe dumunnaji laamu ngu ƴetti haalis mbiyen jawdi jondi milliard nogasi jeeɗiɗi o wiɓe ko nogasi jeetati ngam wadde ɗum damorde mbiyen iddi ihirde ɗum kan haala won jaɓɓe yaadude e laamu ngam tottede iddiya won saliɓe ɗum wiɓe koye loppet ko yo ñaawe tan ha goto fo ande ɗo heedi holko woni hen gonga woni gonga o ko yo ñaawe ha hakkillaji foof deeƴa janggo e jam hay goto wasa wattoyde ko wayi ndani yennam hunde musde yurminide nde ɓesguji ɗi dilli ndendini jawɗele ngam yo ñawore watta kala nde 28 novembre ari leydi mutten koko feccoto fecce ɗiɗi feccere mawninoyoɓe jeytari leydi ndi e feccere holiyoɓe sunare mumen kala nde 28 novembre waɗi ma jagge batta ma dillere wat ma pilñite kewɗe mbatta saabi ɗum noon ko wasde hormade ɓesguji e wawi suttude hakkeji mabɓe oɗo 28 novembre wona belɗe jangtade hono ni no jiɗirɗen jangtorade mo ni kono oɗo 28 novembre ko 28 novembre kulɓiniɗo ko 28 novembre mo leyɗele fof poti jangtade ha ñawore waɗa nde wonno ɓe nawi kan haala caggal leydi ɓe nawi ko ala to ɓe nawani kono ɓe donki ha hande dañde balloɓe hande kaɗo haala wawa ñawede ko erago ummoraɗo e Bila TV febde laamude leydi ndi e dendagal yeɓoɓe ha wawa yettade yettotoɗo eɗen ñaaguide ñawode udditte losko waɗe nawe assemblée yimɓe mbawa wotodirde hen mbawa wotodirde hen miijoji nawe justice juge ko haali hen foof wawe jaggede wawe waɗede caggal toon yimɓe puɗɗa jabde ko wiyete ko iddiya warnede ene muusi surtout won ganduɗa ko kañumen tan jogano manan ko goto yumumen ɓe ko goto bammumen ɓe ko goto ina hulmini haalde no ɗum sifori toon to inal
e 28 novembre bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko fayi ko fof heƴani e barma ga e yesso haalirde nde ko Ousmane Oumar Touré to e karallagal ngal ko Mansour Diallo e Souleymane Diagne en jetti en jarni Yahya Oumar Touré e yeɓiyankoɓe Bella TV kaltoɓe mbawi wonde e nder windere nde yoɓe jokku e abonade e hettade sikki ala ma en ƴettu programme yillade jilluji ɗiɗi e nder wuro ngo ga gueɗe baɗaɗe golle baɗaɗe nder wuro ngo kono force uji ɗi ganduɗa Abdoulaye Walla Ndiaye Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye ne waɗa nder ɓuure ɗen kono kadi ma en jillo ɓeɓe ganduɗa kañum woni serema jangewal Qur'an Karim wonno ko kamɓe keddi adduno to ɓe keddidi men ɗo en ñaguima Allah ɓesguji wuttiɓe toon to inal yo Allah yurmoɓe yakkuɓe harna ɓe aljannaji kono kadi yaataɓe ɓe ɓesguji mumen dutti toon ɓe ɓe jinnamu men dutti toon ɓe ɓe jomiraɓe galleji mum dutti toon ɓe yo Allah rokkuɓe no ɓe muñiri newnoɓe battande moƴƴe tabitinaɓe e dinde l'islam newnaɓe battande moƴƴe wurtaɓe e donade ɓen sankiɓe toon to inal en jetti en jarni dendagal yewiyankoɓe ayawo Bella TV ha sahaji goɗɗi soɓe no foɗi إخوة